salminama on beltanama on juurama on ñaagama duwaw kadi on neldama duwaw no hanirta ni sikki ala ko émission mon yonti présenté par DJ Mangan tous les week-ends tonto foute vision dum non hande enen jogor joddado e rapport mo hay goto watta ke présenté mi halanta on nak parce que surprise mawdo onon jiyanta koy mon dum non dakaba njekenna. Voilà, comme le bureau monné, le rapport que je vais vous présenter, on est à l'Union, MC Modi. MC Modi, ça va? Yeah, ça va, DJ Mangan. Je suis un peu plus présenté, car je suis aussi fan de Holgondo MC Modi. Yeah, comme on dit, bon, MC Modi, je suis un peu artiste rappeur et animateur, bon, galé hip hop. Et en plus, jeune talent, mon gondo da, pour y avoir des carrières, moulum et hip hop poulard. Ena basi do e Dakar hay stawi jiyama fouta woni foutanke hatta ne jogi base en der Dakarou MC Modi jiya ko groupe pelital leñol wonde koy MC Allah mais groupe mudu wiite ko pelital leñol DJ Mangan ko woni MC Modi Masallah MC Modi joni min jidi andude tan MC Modi hol ane mo nada e rap so tawi an ko gele ado woni suka puddida wadde dum wala a arhaga njida wodi rapport beldom wala goddum kom no be key wiide ni ngabirida e bangé rabo hol ko beedi poser ma wadde dum bon MC Modi kam gandiro pako leñu labdu kamara fu andar MC Modi MC Allah hol ko sabi dum sabu MC Modi yidi rap gilo 2005 kono non fuddi wadde rap ko 2007 hay dum sabi dum ko pako leñu labdu kamara jadanomi veriso natimi njinmi hankadi ne wattude wadde ko madara ko adandi kiram ene dagi so tawi ko kirta ko no mujj bon hirde neddo e mojjere mudum sabi nanmi e hip hop sababu ne pako leñol Abdou Camara c'était en 2005 amen jade mabbe gilidi nare amen mais veriso degentan premier maquette amen c'était en 2007 machallah en salmini pako leñol aussi au passage ba comme no biru dani ada yatanno e mabbe veriso natema dum addanima wonde rap est ce on ane ada jak sabu gorko geddidi en mbaddi dum aduna dini ma mojja ngorangu ma ngu timma ngorangu non wana ngorangu yimbe midjoto ngu ngorangu woni holdum kala ko innirte gorko tawra wawa waddum so tawi ko jogade galle nado wanan yidi fo jogoro galle mudum mais Allah no hokka lelido kono mo hers dari den nangi so ngorangu man timmi ma derno hore ma nangi mbere janganno e on saha kono musique ko gaño kala metchal so tawi nari musique sa buran tinnaade so musique o layi rek metcha ma keworen bay majjuri hen kon non hay gor wi tay yo wad musique ri ha acca ko ligoro ko wala ha acca ko jangaro ko mbere janganno mais e der jangdame musique o burimi dole ha gaccuma ko jangami ko continue wadde musique o est ce que wadana ni ma problème cede e parents je parsa majjani enen hal pour rebbe so tawi tan jomum fuddi me wadde rap jinnabe be cikkar mata rap ko bandiyagal woni hen wala goddum kom no amerikee ji badanno ndeni est ce que wadana ni ma problème cede hakuma e jinnama le fek no daccuda jangde non wadani cedele parce que wadani cedele hay gor yida bi yum bona ndo rap ari premium de jinna pamara be cikkar ko bonande be cikkar ko sa wadi rapport ma gona jaro sangara ma gona cimoro do yamba wala din gede kono do mi ngi heppa muy tan exactement hunde weli wadde hadi wana rapport tan sabino gaccumi dum parce que on sa sabino gaccumi jangde ko mbere woda metier gor bi retire dum sumuru mo kaldra do woni jogino arle mudum yehi no woni no wali jantang woni no demankani yalla to wuram do mi wari non arle mais actuellement hay saha no badata rabnde dum fofa do jogino atelier on saha wala surtout on saha no gomme tourner ndem be jogi arle parce min gonane guri min gare wuro mi yide wadde retay tuba malden gede mi naare wuro ngo mi jew arle mi yami nyoran horam wala mi jogo bagi mi jure bagi vaccin hande mi yide nyoro dum yami nyoran horam model wala mi yide bornado hunde mi santi dum mi nyoran horam ha joni mbere wonde ngal non metchal mbere wondi hen haste mi acci jangde français ne tayraga ngal kam ko hen maydem parce que deja ko bawdum seulement non temps hokkani mi kayi wawde wad tayraga ngal sabi dum ko animation et musique machallah sahali hal animation et musique min namdo don so tawi won ko batta yengu bangi goddo taw wona tan wonde concentré et rabé bon ay won ko madami yengu parce que yimbe fon gandi so yam MC Modi ma wi ko animateur galle hip hop galle hip hop madami dum ko radio télévision fulbe bon ton madami émission biité de galle hip hop hadi so yam MC Modi tan mandu odo ko bitano do gelo ko boy hay so gelo liga he nuko parce que MC Modi idi liga ko radio worno wi JK FM 102.6 waawndi non 106.0 waawndi ngummi ton ngari mi or FM 89.6 horo ko jere ngummi mi ton Allah dimé Dakar yettami do e radio télévision fulbe donc fitu MC Modi gong ko rappeur en ligono hore mudum kono kadi en ligono kala hip hopeur gonde hip hop pular en ligono kala rappeur en ligono hari kala biombi mi e bimami sabu MC Modi ko animateur ko jayni yanki ko bangeji fo
Masallah dum ko fierté hal pulrebe de wonnon jinna men keewi wiide so tawi anane gal do metchal ya taw aussi ada jogi courage wadde metchal gongal parce ene gandi hande hayso jangne badara jinna men hande bamma pousser yo wodo to nanguda ha Allah hukuma jettoda to jidda yattado an kam hande ko masallah ko fierté aussi hal pulrebe mais min wonko ha yimi seeda yimbe be ne biya rapular arada hande jango majja ara hande jango majjo est ce que problème o wona e mon woni onon rapporoji le fait que taw on kaldara e der mon wala taw projetji comme no biidani wonde radio en ligo wala goddumen ni tangma daccha hip hop o seeda yimbe be biya a rapular kay hande majji mc modi mi bayri nandum est ce que wona o problème o don ardar e erandi kiramne nanduma e hunde ha mbasa wittudum sa witti hunde non kiram nandimi hen ma jog gandal mudum woni hollum sa nani hande wi rapper woni do en CV de baldaton ñifi holko sabi dum yama taw liggeo woni bendani wala joomum wonte yettinaani liggey mu liggoro parce que hando sa woni artiste fo jogoda plan de carrière woni hollum mejoda min mu yimbe cio warta cio mudum holko sabi be cioom ko be cioyi cioom ko holno bannum hebe cioyi cioom donc be cioyi cioom hande te adandi aduna woni hen ko hanki hande e jango hanki way gor halani halama hande yimbe nan kala halama mais fam jango ko war joni sa liggima handobe kali halama mijo jango hade halama dejjer pourquoi an gorar won dor halé wana an gor jibina wana an gor wonne yimbe ne gor fon fori danci chance nyalaw mudum ara mais musique non ko non way musique ko hendu so hendu ma ari liggo ko podda liggar ko so wobbe ngari kadi kebi chance mudum hatta anada wuro ngurdam dam ngurdar mi yimbe ne ciftorma kala saha parce que wa wonde tan ha aduna gas hando si men ne DJ Mangan ko saha mo tulndawo so boy DJ Mangan ma wor saha DJ Mangan wa wata nangudu micro ni parce que tan dépassi don mais sa natti war nangudu micro ya raw micro ma nangana dawo won ko resnuma yimbe so jimi micro ma ciftori tijanane ko ngurna mudum en juurane carrière mudum en juurane mais won balde be liggi ko ganduda dum do hadar nema mabbe ubura ko sabi hando so biama ngendiyan ke fulbe tan miijuda tijanan pourtant won burbe mo jangude pourtant won burbe mo wurde kon non ko barke o soodi barke non won ganduda da way soodum ro way muynudum kono so Allah yedimi dum buri yo Allah yeden dum don rek so yeden dum tan DJ Mangan men bar carrière mo jiddeno wadi amin ya rabbi ya mc modi halama leri feewi a weltanama no feewi est ce ha joni ko badata rap ko won be gandanda hore ma ne goni tiagal ma ene pousma pour njattoda to jidda yettado eh alhamdullilah alhamdullilah mbere yetta fulbe fof mbere yetta hadi leddi goddi mo gona fulbe parce mc modi hando mbere jogi public mo ganduda ko seeda gandumi hen ko heewi hen mi anda mena gandimi enen jidimi enen jinnami koy mudum dum tan adandi so tawi woni danje aduna danyal aduna ko yimbe sa danyi yimbe tan yettu Allah so tawi woni danje aduna ko danje ndimaagu sa danyi ndimaagu yettu Allah sa danyi tawi danyal aduna ko leñol sa danyi fulbe yettu Allah donc dum non fo danyama ko heddi ko non wombe tiagal ne balluma en dokuma de moyens sa idi wadde dum en tuwaro hebde don en tuwa yidi dum en tuwa danje dum ko enen nyaagi ha joni so tawi ko batten ko weli yimbe yoba ngar be ballen yoba ngar be noro en yoba ngar be ganda eden cioklibe tiagal meden eden ciokli balle mabbe bangeji fof eden ciokli bangi mabbe balle mabbe jungo e pos eden ciokli bangi balle mabbe gandal eden ciokli bangi balle mabbe e bangi nyagundi eden ciokli balle mabbe bangi dowuji voilà on nani message mo MC Modi wadi o ko non tan no wuri minen hande sukabe zonuji di rapporaji di animateur uji di journaliste uji fof hande minen fof fandare men ko gotum ko nawde fouti yeso dum non bandirabe aussi enen nyaagi nabe ballaten be pousse en mbawen yatta to jidden yattade do MC Modi ngaren e soma keso soma keso yimbe fof ne gandi ko somo gandanda hore ma wodi boos trop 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 kalto jaada anana yimbe be ne mbado dum sinap be ne ngama en mbado dum e whatsapp kalto jaada ha namde odo suko holto jiya son holno ardema e holno wanma no nanda a andi vraiment o wodi boos e der senegal DJ Mangan ko adi fof sa hali hala son mi yettad Allah mi yettada haba parce que so lingu yari karaw yottal yettal wajobe kore son ne weli ha may kon video kadi wonko wadi hen té vidéo food vision wadum réalisé donc mi jarnoma onon bangé hadmi yo Allah junnu balde mojjina battane sam berandi so battande mojji o beydal katande hol saabi mi wid non dahaba son fo e welde o mo wawno maskadum wala worno wadi kono ko nangi hen donc en beltima mo côté son sa djewi kadi selam gorwe MC Ballel MC So je le salue au passage kanko umino kongo wari wadni mi bito instrumental mimi o sonon on welimi insiri on welimi il faut mi winde hen o wi kam e hor winde suhabe hewbe jimi hen mimi gor fon way yimde hen ko weldum men min son weliri kam ni il faut min mi yimi hen ko weli kam ala no wata so tawi ko halde gonga men jimirano son pour mo won son mo ganduda buro son wujji fof kono mo jeyay son wujji hande rapular buri wawde hedete kaldo jaada non wana europe wana asie wana amerique wana afrique wana fourmeren kaldo jaada no biru dani bon wala me hebe debbo
no kedim inscrit o ha pari min ngidi windru texto min numi texto ha pari kedim bi yilo refrain o mbammi dum fof njami tek bias mbammi prise njommi khalisam mbammi fof bon ngarmi non jimi wadde clip o kala minum dahab dahab gari nangi hen ha joni won wonno min promettre ngidi wallude min so min ngidi wadde clip o mais yama taw jomunen parani wala ciukara ciwaro hebde ko jinnoko dum sabi kono dahab yimbe yo pam exactement ko kankuran nangi hen kan gorwa dole mon ko wadi fo son fo e welde so wanana kanko e ko wani Seydou Bayna wobbe bennin dum e teleji mudumen hunde yatra hon do en mais gari mi yettat gari fulbe mi yetta fansiji MC Moudi MC Allay mi yetta fansiji Pelital lañol mi yetta fansiji Rapula son no weli ha may mais so tay be jingano hunde yettara ro yetti do en est ce que le sikuno son ma yettato yetti do non mi sikani parce que tagi mi sikani ko son no yaltinde min puram comme baddo son avant hombre wada projet rendir yaltinde mi son ne mi jigi projet mbere jogi projet bi tere maxi dokal on saha mi wadan maxi mais maxi o wana mbede waddumi cede non mi yaltan son mi hokkira dum par youtube en wala mi hokkira dum par whatsapp en joni mbimi dara mi wada o do son avant mbere wada préparer di don son wuji mbammi o son non wadi bombe clat aduno fo tini son dañmi hen tourner ji dañmi hen ha do rakal den mbere jogi contrat ji hadi mbere wi yimbe kadi mi war respecter contrat ji yo pamam tan mi yino ha chakrimi ko gambi jawbe mi gaynani parce won groupe goddo sugnobe mi meme si hebano jukiran debbe mais inshallah mam artiron donc so min pami très bien a hebino wadde certaines tournées ji ton to fouta dum ko tiagal kilibo wadi wala ko avant kilibo taw ada wadno e mabbe on compte oh non tournée o adani min hitan fo mbere wadde tournée has tournée ji has o gure terinay mais hikka kilibo yeltu hewbe podeni yidi min won yenno min ni mais beydi kadi yidde adduda men bon badi min contacté min jeyron tourner gele task min dewi guri kewde min dewi jali gel min dewi sira dundu dum ko bundu adandi kala do kala fuure gonga min tourner fuure kono min bur tourner hikko ko bundu jali gel ko bundu sira dundu ko bundu gabu ko bundu marsa ko bundu nay ko bundu avami no wite sinju joy ko bundu wala gambi jawbu ko bundu dero guru fo min jiyena min ponno yaade beeli jimbare min ponno yaade sewuje min ponno yaade bani pelli kono inshallah min jahuron sallallahu alaihi wasallam fo ko allah nela do mudum e son odo wala mi heba debbo e carrière mamen tamperamen no min boy tambude musique maro ko joni yimbe puddi wadde sentir ko min badar ko donc min bertan ha joni yobe nangu hamine projet goddi garoji mangal wala hamine ko dum jinnomi namdade ma joni hol projet ji mon goddi mo padon tagal ne badda odo son odo clip o wadiri ni buzz mbar andi tan ma jogo miijo aussi yidde weltinde sukabe foutankobe yidde weltinde foutankobe fof donc hol projet ji goddi di jogi don yeso way bon amen jogi projet goddo sound dede balle men jogi ko projet sound gor bi rede jombaaju aden tan benen men bi non MC Moudi kanyum yi matanga affaire rewbe maden gede kono aden men misga me wadi continuity so tawi men puddi me odo tem men jokiramo MC Moudi hala non hala walla me heba debbo joni pour MC Moudi hebi walla hebani donc fur vision lamnar dum men bada jombaajo yimbe ngande est ce que min kebi debbo men kebani mertar walla me heba debbo walla me heba debbo tesko sa jeewi no way wadde risni fo ko yimbe ngurdum way kono mangan hande ko sehilam sa jeewi walla me heba debbo gilla mojju be ngasande holma kaldami non ko sehil kaldami non a fami si an woni sekilam koy mara paw mi hajam mais sekilo so boyi watta hulde wala watta danje cadele yimbe batti yenudem be mbi mama koro watti e citad so men ngimi koro be puddo sikitad yitam buri mi dole mi mi anda no mbadem mama ko kiro wala njida ko ware nata mi galle ma betan ko nokoy gol jeng ele bien surveiller hala ya don an woni sekilam koy mara paw mi dum har wawi na de al tude goto su sa al tude war fere malaka motina gille bernam ka sekilam kan ko gida mum marade yam gille ci wa wurde sabu woni ko bangé goto berandi c'est à dire que mashallah c'est à dire que an son wana an ko sekil eh wala son ko min kon non ko sekilam gondumi don be da explique dum mbere nela dum mbere wi yomi mbalondiri hen sabu sa jeewi yimbe hande so be ji yaado be tan be jeewr burnira ko dum men mais wajo o watti hulde halulaji mbbe parce be biiram an MC Moudi ka mahro mudum sous de yetta debbo mais sekilam o kanko e gallo woni jon hol ko bawmi yamirde mo ko yo wallam kanko parce kanko e galle he woni kalko wadi be cikkitaw be batta do te ko min sekila ban sekila gal no musi te yidde en musi surtout stay yittinani parce que kal debbo wittima ma wor ko badda sentir an gorko ran sa yidi debbo kal debbo wittima non debbo kergo non waye mun avami kala mo mi
an woni sekilam koy mada pomirum arwawi na deyal tude goto suza hal tude war fere malaka motina gille bernam kaze gilam kan ko gidam marade yam gille ciwa wurde sabu woni ko bange goto ndeke yiden musi sayide yettinani bernam saraka mo ko suwa wadde yankese won burbe modo yode burma yontede gilam koy mangol mi yida funted wala me ba debbo gilam mo jube ngasani kan ko woni gidelam hay sotinani mbede wujam gite kono boyo famani bede wujam gite kono boyo famani yide hadi kam danade tagi kam o nyaade yider buri lamade mbere way wadande me resumer son fois lab mais en tant que émission ran baden expliquer yimbe pam hande sa jeewi yide ene musi so mi fami très bien ko an sohuli adi yidi sehil ma o walluma wala taw ko sehil ma sohuli an ado pousamo pour njettina ok ko min sohli mbi di sehil ma o wallami kono sehil ma pour wallami il faut yimbe njalta hen joni min mi halade yiddam mi wara conseiller sehil ma mi rentinam anbem makko e anbam mi ruto kadi mi rentina mi holla gilam o yiddam e makko de ene jarnimo hunde fof sabu sa jeewi elle est bien surveillée hala hejaron pourquoi il est bien surveillé parce que bam mako ko der galle woni bam mako kiro wala njida ko hir sam njida ko warami madanomi bam mako kiro wala njida ko warami parce que kambe toujours sa yidi neddo ara hala adan tan affaire fedde affaire groupe gidiragal boy ka tapette yettomo wadnani wotndani mais fouran ko men fouru moji de yimbe mbadi respecter jinnabe so jinnaru man joodi he gor suare halde man te sa jeewi gor fof ene wadir to mbaran be sahando be badar barando badar dohande jabdo ko ngul be darto ko sobundu galle joomune para ha joomune le sodi petrol on saha lampage petrol ngoni four joomune daro so futur benni tan daro hakku sobundu galle mo ne famma ene yurno ko sama margaaji wer ko heso mbab dilli sikko ko debbo warata wana debbo donc min non experience am wonno ko groupe amen fos jodim so mi runki hebde mo menele seylamo mi wam yaana jodim hokam fourno mi wam ya mi organiser mi soora warga sugar ay nadama galle mabbe tan ko nokoy gol jengi elle est bien surveillée hala heja don ay donc elle est bien surveillée hala heja don mais an sa yi nokoy jengi o yahar o fodo deseral o tajju julbe dido wi'e boy war fer norda mc nan famma ay dum din afruji gonnon den mais firtan den yimbe gonirto ko bonnude inde rewbe wala gonirto ko kanyumen yidde bonnude sugar rewbe ala ko kalami do ko fusa jeewi ko jamal son kalami do eno wala mi heba deb fof ko jamal ala hen fof ko woni hen hunde ganda cangarte wala den gede ko halte hen o halabi ko halde yimbe holto neddo fuuri rewde ha yindi halde gidu mudumo taw ko hunde wadde dagine parce que yimbe moji do jamal moji de debbo gorko baldata den kadi telefon ngaji ngala wala den whatsapp ala joni gede fof ko pewja neddo ara tan wada ko boni taw ko fewjuno gile ko boy mais den am moyro mbada hunde fof ada hersa yidede jamaado maada ada hersa woni gede gor fof woni ko sornade ko dum tan son wada no resume so mi haari ko woni nyamiru woni der son di déjà fo son on wa wonde émission ok ma fanseji pam ko bangé jamal kalirda han mc modi ka ngari de non min beltima do joni a nana wada préparer son goddo pour waji be mbaw famde c'est à dire ko continuité wala min musicam ko non min hando so mi hali cerele basal mi halar mbelama dañal so mi hali jamal mi halat dewgal so mi hali ñew mi halat cellal min ko non ligurtomi musicam sa jeewi ko buri hewde musicam ko non kewmi ligurade dum sabi mi wadat continuité parce que mbedandi yimbe hande machallah aduna fo wadi kiffe kam fo min jidi wala mi heba deb mais il faut mi andina be est ce que debbo hebam wala heba est ce que won mo ballindirda yodo inspiration parce que inspiration machallah eh bon tiagalal nelar mun ko min gore ciurilam mi jodo mi winda mi itta mi fewno mi fira mi faccira mi jewa dum do mi warta do dum do hay gore wallindiran min inspiration am machallah hay goro mi meeda wiir ko ninjimi wadde dum do seulement non aduna sar woni hen ma wodbe pewjida sa wadi hunde ma wodbe tumnida mbi adum en karde mi yiri yaltin dum do est ce que dum so mi yaltin dum ma wo ma mujju wala mojjara comme hande mi noddi DJ mangal mi jogi texte biiredo yomale jombaaju avant emission gasa mami menne hen avant ken yalta mais mi wima DJ mangal hol njiruda dum do kalna mi yendema parce que goro hagil goro yonta arba jogar hagil kisdo tiddo kono ma wor ko DJ mangan beitor ma taw dum do hagil ma runki tan siftor dum DJ mangan hala ma bada hen min ko non ligurtomi mi yara mi winde ka mi yam hol yimbe mi jogi mere yaltin tilma DJ mangan hol yendema hen gadna mi yendema saggal kilibo ala rapporaji goddi noddube ma telephone ne banma conseiller ne banma encourager aussi way ene way leydi machallah surtout bangi europe bangi france hande ene tidimo noddani o sar matin emission on sikko ngomi ko france parce que noddube jamma nyalon sube kikide nan min jigi france mais ko yonti fo webat parce que min dañi invitation ngaji kewdi kono gol meden so wadi tan min jatto holko sabi dum non yimbe mbadi min encourager ndoki min balle mbadi hunu fof saggal kilibo
mede wada félicité gari mede nya jarno Seydou Ba parce que libo fodum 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 donc télé ji hande télé Sénégal kewri pawi kilibo sabidum maro son welibe kilibo gari wadi qualité no min jidirini donc amin biye gari projet ji goddi burar wadde dum do parce que gollo hay tawi min badi hen réussir amin jidi wadde ko burdum min pour amen hay batami badaj pour amin hay batami badaj daha ba gay hormun andi pour mun hay batami badaj inshallah yimbe ma ji ko burdum non wadde dole. Donc yimbe be ne pati aussi ko buri dum don MC Modi temps on ndeysande won non hokkani.